Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma nogas e jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi kabaruji mon e ɗemgal puɗɗiɗen kabaruji meɗen ko toon to États-Unis en wayni ko nanodiral dañama hakkude kamɓe won sénateur uji won ɗum noon ko républicain je démocrate en ɗum ko fate rende frontiére uji États-Unis mais surtout ko fate waylude holno immigration walla yimɓe naatoɓe États-Unis joni holno natirte toon e ɗum noon e tugnade plan o ɓe mbi wonde ko gueɗe bayleteɗe ko fate surtout natɓe leydi ndi ko holno foti dumunno neɗɗo jooɗoto so tawi waɗi ɗaɓɓi wonde ne heddo leydi ndi holno foti dumunno jooɗoto wonno hen saji jomumen jooɗo hakke duuɓi sappo taw kayitaji mumen ƴeewaka ni walla nodda kono ɓe jiiɗi waylude ɗum ko e nder dumunno kene wona lebbi jeegom so tawi so neɗɗo waɗi ɗaɓɓani pour sornade ɗo e leydi taw kayitaji mum ne mbawa ƴeftede ɓe kaali kadi pour yamirde kalis yo ɓeyde toon ko fate frontiére uji ɓe kaali kadi hol doole ɓe dokkata service tupitude ko fate immigration surtout so tawi yimɓe taccoɓe walla yimɓe rewɓe e nder frontiére naatoɓe leydi ndi so kala nde ɓuuri ujunnaje nayyi neɗɗo taw koye e nder yontere ɓenen mbawi uddude frontiére uji to wawi wonde foof ɗum noon ko ɗum woni nanodiral ngal kadi ko nanodiral ngal kamɓe président Joe Biden e laamu muɗum e kamɓe kadi ardiɓe département mo immigration ɓe ɗaɓɓuno oɗo dumunno foof pour tugnade noon kanko James Lackford jeyaɗo toon to Oklahoma e kadi sénateur indépendant biyeteɗo Christian Sinema jeyaɗo to Arizona e sénateur démocrate biyeteɗo Chris Murphy jeyaɗo toon to Connecticut kadi ɓe mbi ɗum ɗo fof ko pour wallude beele nguɗo pusu tawde ɓurtima oɗo saaha joni hono dadiɓe gouvernement fédéral wonɓe toon frontiére uji beele ɗum ɗon wawa ustade e nder kam koɓe teskiti tan ɓe mbi e nder lewru décembre he tan kene wona 300 ujunere neɗɗo naatoɓe leydi ndi ndewi toon to frontiére uji ɗum noon kadi ko tugnade kadi habaruji gumri toon hande kadi e tuggade habaruji gumriɗi toon ɓe mbi wonde ko hawnaki yimɓe ɓeɗon natɓe leydi ndi e tugnade kadi nandiral hakkude kamɓe sénateur uji ɓeɗon natɓe leydi wi hawnaki ma goppe keddo e leydi he so tawi mbawi hollude wiyata ko mbiyata preuve aji wonde kañumen koye men jogui ko lebte jogui kadi ko kulol ummade leydi men to hande habaruji men toon to États-Unis en wayno ko toon to New York hande kadi ko ñalawma mawɗo wonande kanko Donald Trump e ɗum noon wonande kadi ñawore fawande makko jury en wayno e nder ñawore hakkude makko e kanko oɗo biyeteɗo Jean Carroll ɗum noon ko neɗɗo portuɗomo plainte wi o bonni inde muɗum e kadi ko neɗɗo binoɗomo e nder hitande ujunere 1996 kanko hoore makko memi ɗum kono e wayno oɗon debbo wi wonde ko kanko Donald Trump o haali muɗum kadi bonde o haali mum kadi bonni inde muɗum ene wayno oɗon debbo portimo plainte ko mbiyata diffamation donc e nder jury ko yaltini hande mbi wonde ko kanko Donald Trump donc tugnade reportage mo kamɓe CNN mbaɗi mbi wonde ko jury o yamiri hono kanko Donald Trump yo yob 83 million e toɓɓere tati ɗum noon ko yo yoɓoɗo biyeteɗo Jean Carroll ene wayno ko debbo tawko ɗum ko fate diffamation ɗum noon wayno ko guila ɓe kamɓe jury ɓe gasnani wadde délibération mabɓe haalde holko woni sababu kamɓe foof ɓe jabidiri ɗum ɗon hono kanko Donald Trump o yalti oɗon tribunal caggal nde ñawore nde yani honno kanko gardiɗo ñawore juge gonɗo toon no biyeteɗo Kaplan o wi ñawore hande nde ene wayno ko ñawore ko firti wonde ko luwa ko fate toñangue koko haɗa e neɗɗo fof e kadi ñawore ne foti fawade neɗɗo fof e ndiɗo leydi o wi haysa woni dañƴo haysa woni kadi lolluɗo walla haysa woni ancien président haɗata ñawore no way ñawore koko fawata e maɗa donno ko ɗum woni haalluji makko kanko iji kala noon o wi wonde ko ɗeɗo ñawore o weltima hen e surtout kadi ɗum ɗo holli wonde ko kala neɗɗo mo ganduɗa toñowo koko foti rentade hande e kala kadi neɗɗo gonɗo ɗon ene bonna inde neɗɗo bawɗo wonde foof koko rento e ɗum noon ne wayno o wi wonde ko oɗo victoire ko victoire wonande rewɓe aduna to mbawi wonde foof saabu ko hunde nde ganduɗa en meeɗani sikkede hono kanko Donald Trump ma wawa fawede ndeɗo ñawore ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Jean Carroll o yamirama joni mo heeɓa 83 ujunere 83 million dollar tawni ene feccere tati ɗum noon ko Donald Trump foti yobdemo sibabu ndeɗo ñawore caggal mum en wayno ko équipe Trump noon e konngol kanko goto e avocat ji makko biyeteɗo Ali Haba
o wi wonde komaɓe mbaɗa appel ko yaaci ko fate ndeɗo ñawore ɗum noon firtan ko wonde ko hay siko kalis no jogori yoɓede ko ma kamɓe mbaɗa appel a gasna cour d'appel ko yembiri hen foof ɗum e tugnade ɗum ɗo noon kanko Nikki Haley o haali o wi wonde ko o rentini yimɓeɓe tan o wi wonde hol kadi no yimɓe continirte ene ɗemi ene dokka doole hono neɗɗo mo hannde mo ganduɗa ñawore fawa e mum ene yooɓa 93 millions dollars hono kanko Donald Trump ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko kadi Nikki Haley o waɗi o ɓeydi hebbinde doole sibabude wiide wonde ko Donald Trump wona neɗɗo hankkadi mo Amérique foti dogande pour yo arde leydi ndi ko président Joe Biden kañum hoore mum haali e gueɗe kewɗe surtout e campagne muɗum mbaɗi ɓeydi hen gueɗe ɗe ganduɗa parɗe ɗen ndeɗo ñawore surtout Donald Trump fawede ɗum wonde ko coupable pour tooñi e kadi yamirama yo yoɓ 93 millions de dollars pour oɗo debbo ɗum biyete Iji Karol ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ko ñalawma mo moƴƴani moƴƴinani kanko Donald Trump kono noon e tugnade haraleɓe ko fati politique ene namdi ha hande est ce que ɗum ɗo kadi koko jogori ɓeydandemo kanko doole kanko Donald Trump walla koko jogori ustude hawnaki américain ji kontidi yiddeɓe surtout banggue rewɓe par ce que ene wayno ko oɗo saaha joni debbo goto dartiɗomo ko Nikki Haley e kadi oɗo debbo hande gañiɗo ndeɗo gañare fo sibabude o tooñi ɗum ɗo fof kadi ma addanmo caɗele kanko e campagne makko kanko Donald Trump hande kabaruji men toon to États-Unis e tugnade kadi ko ummi toon to ABC hono kamɓe wotoɓe wonɓe toon to Colorado ɓe bindi lettre goto mbiyata ɗum brief ɗum noon fayi koye cour suprême mo États-Unis e nder lettre koɓe kaali hen ɓe mbi wonde ko janggu toon to congrès ñande 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nguɗon ko hunde nde meeɗani wadde e nder États-Unis guila e guerre civil bannoɗo nden hitande 1970 e mbi ɗum noon e sibabude bongol nguɗo janggu e sibabude kadi ko kanko Donald Trump kadi ko peeje makko ɗum ɗo fof ene wayno jeeya koye kuulal 14 ɓiwal e wiide mabɓe woni ko kanko Donald Trump sibabude ko ɗum ɗo fof ko peeje makko gonno ɗum ɗo mo foti yaltinede kala ko wiyete en liggey laamu e kadi ene waɗi kamɓe ɓe ñaagui kamɓe wotoɓe toon to Colorado hono kanko Donald Trump yo inde makko itte e liste yimɓe candidat ji toon to Colorado ɗum kadi ko tugnade kadi habaruji gummiɗi toon to ABC habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Washington e tugnade kadi e ko CNN reportitade kadi ko hunde haalani toon to Pentagon hono kanko gardiɗo défense mo États-Unis biyeteɗo Lloyd Austin ene ɗamina altine garoɗo o mo artu toon to Pentagon o ɓamta ligguey makko oɗo dumunde fof woni ko toon to hôpital uji e galle makko siftinɗon toon ko kanko mayirɗo lewru décembre nden fuɗɗi nadde hôpital uji e kadi nadgol makko hôpital uji e kadi ha opération ngaji makko e ñaw makko addino caɗele mawɗe wonande gouvernement Joe Biden ene wayno ko kanko nde o naati hôpital nde ha e ñaw makko hay ko wayno fof hay goto toon to Pentagon e walla kanko e président Joe Biden hay goto mabɓe meeɗani tintinede républicain ji ha hande ni ene continue pusde wonde ko il faut ko ara kanko hoore makko to congrès o jaabo namdi men ko fati holko woni sababu ñaw makko e walla andirgol makko hôpital kanko hoore makko o habrani ɗum président Joe Biden e nder noon konnguɗi ɗi kanko président Joe Biden o haalno gila tan o wi wonde ko wasde Lloyd Austin habrude mo kanko Joe Biden pour sellani o ɗum ɗo fof ko jumre e nder ñawore muɗum kono e wayno ko kanko président Joe Biden mo continue hoolade hono Lloyd Austin habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Lahey toon to cour international de justice gonɗo toon to Pays-Bas ene wayno ko ɗaminno ko ñawore ɓe jaltini ɗum hannde ñawore mabɓe fate en oɗo complainte walla plainte mo kamɓe ɗe Afrique Sud mbanno contre Israël eyi ɗum noon e nder plainte ɓe mbino ko Israël waɗi ko wiyete génocide ɗum noon kene wayno ko toɗɗima leydi walla toɗɗima leñol mumtude ɗum walla waɗa gueɗe ko patuɗe ɗum ɗon Afrique Sud ko namdino ko wonde ko kamɓe oɗo tribunal yoɓe mbaɗ ko yaaci yamirore pour wiide guerre gonɗo toon to Palestine o so yo darto tribunal o ɓe jahani directement pour yamirde ɗum ɗon kono noon ɓe kaali haaluji kewɗi e nder yamirore walla e nder kadi haala koɓe kaali ɓe mbi wonde ko jamiri ko yaaci hono Israël yo wat gueɗe fof mbawɗo wonde pour woɗɗitade kala ko wiyete génocide ɗum noon ko contre leydi Palestine saabu leydi Palestine kañumen ko yimɓe protégeaɓe e nder ko mbiyata convention international kono ene wayno ko ɓe kaali hen gueɗe kewɗe kadi ko Israël foti wadde oɗo saaha joni ɗum ɗon noon
ko way wonde fof ene wayno ko Afrique du Sud oɗo saha joni ko beelama mo ko gon toon pour mabɓe ene wayno ko wawi wonde fof haysinde ko tribunal o yamirani dahar nde darto ene wayno tribunal haali kam wi wonde ko kala sifaji ɓe ciifi ko fate oɗo guerre ko sifaji gongiranteji tungana hande Israël ko haalata mbi wonde ko Afrique du Sud ko leydi ndi meeɗani jabde kala ko fate Israël gueɗe mumen surtout toon to Nations Unies ɗum noon Afrique du Sud so porti plainte fotani jaɓede habaruji men international giɗoɗen ko toon to Mauritanie e tugnade circulaire jaltuɗo ɗeɗo balɗe hono kamɓe jangguinoɓe toon to école aji fondamental ɓe keeɓi yamirore walla ɓe keeɓi avertissement ummade toon to ministére to période ko fate donc ministére to période éducation nationale et réforme systéme éducatif ene wayno windiɓe ñande 15 lewru janvier windiɓe avertissement kamɓe jangguinoɓe toon e école aji tokosi gonɗe 3e année wideɓe wonde ko kala ko jangguinte ko fate hiisa fotani jangguinede ɗemgal fares ɗum ɗo fof noon e mbi wonde ko lettre o kadi wiɓe wonde ko ministére o wi wonde ko ɗum ɗo ko kuulal baɗangal guila hitande ujunnaji 2022 wiide wonde ko kala ko fate gande scientifique jangguinte ko e ɗemgal arab ɗum ɗon firti noon wonde ko oɗo saha joni hono Mauritanie woni koye wadde peeje fof kadi ne wayno ko kala ko ko jangguinte hen surtout jangguinoɓeɓe e parent ji yimɓe élevage ɓe e kamɓe élevage ɓe kadi maɓe continue sufrude continue dañ jande caɗele si babude oɗo systéme noɓe pewjiri ɗum tinnade kadi e bindi ɗi ganduɗa kanko biyeteɗo Chérif Kane ko haali ko fate en systéme mo Mauritanie e wi wonde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko Mauritanie gouvernement Mauritanie woni koye wadde peeje fof beele ne usta ko doole ɗemgal farese toon to Mauritanie hande toon to Mauritanie e tugnade kadi habaruji gommiriɗo toon to Sénégal yon hono tuufere ne wayno waɗa lelnama to wayno toon to babaɓe tuufere adande noon ɗum noon ko maade usine goto mbiya baylo ko fati ko wiyete phosphate toon to babaɓe tugnade hande konngol kanko secrétaire général ministére to période ko fati pétrole mine et énergie biyeteɗo Ahmed Salem Wulbu Ba janoɗo toon to lelnude ndeɗon tuufere o wi wonde ko oɗo usine ma wallu Mauritanie wallude yimɓe liggotoɓe wallude kadi ene wayno ko ɓeydude kalis leydi ndi o wi kadi ene wayno ko oɗo projet ma waw kadi produise kene wiye million ngaji tonne phosphate ɗum noon taw ko phosphate concentré toon to Mauritanie tugnade kadi hiisaji baɗaɗi ɓe mbi ko réserve Mauritanie jogui ko fate en phosphate oɗo saha joni hiisaki ono 160 million de tonne ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ma wallu leydi Mauritanie ko fate e dañal muɗum tugnade kadi e habaruji gummiɗen to Sénégal noon siftinde tan oɗon usine woni koye commune biyeteɗo Alfara département Babaɓe e kadi ɗum ko banggue e worgo Mauritanie habaruji men toon to Sénégal e tugnade kadi e konngol gumingol e kanko biyeteɗo Amadou Ba ko kanko woni premier ministre mo Sénégal o wi wonde ko woteji baɗoji mois de février ɗi pour toɗɗade gardiɗo leydi Sénégal o wi ha o naki kamɓe parti gonɗo toon au pouvoir maɓe mbawa yaade premier tour ɓe keɓa victoire nder namde ɗe o namda surtout ko fate en hono biyeteɗo Karim Wade par ce que Karim Wade wi wonde ko kanko woni sababu kañum hoore mumen wayno dossier mo itta o wi wonde ko kanko ko fate ñawore Karim Wade ko fate dossier jum o wi kanko hoore makko meeɗan jeeya ɗum o wi kadi ɗeɗon peejo meeɗan tawede ɗum ko fate noon namde temedde yimɓe nangaɓe toon to Sénégal surtout taw ko yimɓe supporteur uji Ousmane Sonko nangaɓe oɗo saha joni o wi wonde ko kanko so tawi o toɗɗama yo won gardiɗo leydi o wi wonde komo wadde kala ko ganduɗa peeje ñawoji e surtout kadi wallude Sénégal naaɓe foof no kawrtiri ma hoore makko ma wallu leydi ndi kala komo ganduɗa poɗɗo yaafede o yaafo ɗum hande toon to Sénégal e tuganade kadi habaruji gumriɗo toon to Seneweb hono kanko biyeteɗo Aminata Touré gandiraɗo Mimi donc kanko Mimi Touré wi wonde ko mo waro supporte hono biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko ene wayno ko candidat mo ganduɗa candidat mo parti ancien parti Pastef suuɓi ɗum noon wi wonde e konguɗi ɗi o haali o wi wonde ko ɗum ɗo fof ko sibabude kanko hoore makko yidde o donc kanko yidde ko continude haare e kadi gasnude haare hakkude makko e ganduɗa Macky Sall e régime muɗum o ɗum noon kadi o wi wonde ko surtout en gueɗe ɗe ganduɗa mo takki président Macky Sall gueɗe ɗe waɗi contre démocratie sénégalaise et droit de l'homme toon to Sénégal e kadgol hono candidat ji won e walla kadi won gueɗe won baɗade ko fate surtout en mbiyata ko wiyata parrainage
ɗum ɗo fof ko wiyonde ko ene wayno ko kanko Mimi Touré kadi ene wayno ko ko waɗata ko fof kadi ko hadde ko wiyetene basal toon to leydi Sénégal e kadi wadde wallude yimɓe wonɓe toon Sénégal naaɓe dañde gurdam moƴƴam e ɗum surtout yen ko fati sukaɓe won toon ko fati rewɓe kadi yimɓe joguiɓe duuɓi kewɗi surtout kadi wi ko liggotoɓe kadi e kadi ne wayno ko yimɓe kadi wonɓe caggal leydi ko wiyete diaspora ɗum ɗo fof wi ko wallude ɗumen beele ne jogo gurdam moƴƴan o ɗum noon ene wayno kanko hoore makko kanko Mimi Touré wi ko kala yimɓe wonnoɓe parti makko supportanoɓe surtout yen wiyeteɓe taw ko wiyannoɓe Mimi Touré 2024 omo ñaagui yo supportu parti yimɓe candidat mo ganduɗa ko Pastef ƴefti ɗum taw ko élection ngaji baɗoji ñande 25 février hitande ujunnaji ɗi 29 ha hande toon to Kenya cakkitorɗen habaruji men international ene wayno ko Cour suprême ɓe wawi yandindande ñawore nden noon ko ƴewtade complainte mo ganduɗa goto e lundiɓe laamu biyeteɗo couru o cote wanno wi wonde ko sibabude yimɓe policier ƴeftaɓe walla nanodiral bangal hakkude ONU e kamɓe leydi Kenya pour neldude kene wona ujunnaji ɗiɗi temedde joyyi ha ujunnaji ɗiɗi temedde jeegom policier toon to Hayti par ce que pour makko ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde ngal ɗo nanodiral noon ene wayno ko gouvernement Kenya jaɓino ɗum e kadi ñande 16 lewru novembre hono kamɓe mamaɓe ɓe mbawino rimɗinde ɗum ɗon kono ene wayno ko kanko sibabude calgol makko ɗum ɗon cour mabɓe suprême gonɗo toon to Nairobi ene wayno fawi ƴewtinoma ɗum guila nden ene wayno yandini ñawore hande wi wonde ko conseil national sécurité kañum hoore mum wawa ƴeftude neldude militaire uji walla ko way noon yimɓe policier ji toon to taw ko yaltini ɗum caggal leydi ɗum ɗon noon ko goto e ñawoɓe he biyete Enoch Chacha wiyata kañum haali ɗum ɗon o wi oɗo décision neldude policier ji taw ko ittu ɗum e nder leydi Kenya tugnade ko constitution haali e mbi wonde ko tawde surtout no ɗum ɗo ƴeftirani pour neldude ɗiɗo policier jon Hayti oyi ɗum ɗo ko hunde wona hunde constitutionnel ko hunde kadi nde rewani lawol e ko hunde kadi ko hunde nde wona valide oyi ɗum ɗon donc wino ha hande noɓe kalini mbi wonde ko policier ji ene guitte Kenya ne nedde caggal leydi woto foti wonde ko nanodiral hakkude ndiɗon leydi e leydi Kenya e ɗum noon firti wonde ko policier ji nelda toon ɓeɗon kadi ne nelda ga yimɓe mum walla kam ne nelda ko wawi wonde foof kono e tugnade kono haalirni ene wayno ko ngal ɗo nanodiral baɗanogal hakkude Nations Unies e Kenya surtout yenne ko taw ko mbiyata en yimɓe ne poti nelde toon taw ko yimɓe policier ji Nations Unies pour wallude Hayti pour haare nde woni oɗo sa joni taw ko yimɓe ganguji goni toon en mbara yimɓe ɗum ɗo fof ko hunde nde rewani lawol siftinde on tan toon to Hayti tugnade kadi hisaji baɗaɗi ene wayno ko gila nde président maɓe wara ha oɗo sa joni en kene wiye ujunnaji 5 neɗɗo mbarama toon taw ko yimɓe ganguji mbaɗi ɗum e nder hitande ujunnaji 2023 tan kamɓe mbiya ujunnaji 1,700 neɗɗo mbarama ɗum ɗo fof kadi ko tugnade rapport Nations Unies taw ko Antonio Guterres haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni hono kamɓe laamu Kenya ɓe mbi wonde ko maɓe continue ƴewtade oɗo ndeɗo ñawore umminde toon to Cour suprême maɓe ƴeftu peeje maɓe goɗɗe bawɗe wonde fof beele ɗum ɗon ene wawa continde cakkitorɗen habaruji men ko jokkodirde e Fuutanke Diaw o waɗan en hokka en meftande nde o jogui nen ko fati e coftal ɓalli en jafno hono Tijani ñang wawani hande jokkodirde meɗen ɗum noon Fuutanke Diaw bisimilla meftande kabaruji coftal ɓalli kan 2023 coupe d'Afrique des nations juɓɓinteɗo to leydi Côte d'Ivoire ko janggo so Allah tawni en kawgal ngel fuɗɗito ko wiyete 8e de finale so woni 17h00 leydi Angola ma hiwdira e leydi Namibie so woni 20h00 leydi Nigeria ma hiwdira e leydi Cameroun ciftinen leydi Angola ko ngol waɗi laabi 9 ko ina tawtore ngel ɗo kawgal coupe d'Afrique des nations 2008 et 2010 ɓe jeehi ha ko wiyete quart de finale so tawi ko kippumo Namibie ko ngol waɗi laabi 4 koɓe tawtore ngel ɗo kawgal coupe d'Afrique des nations kadi ko ngol woni lawol gaddunol koɓe jetto ɗo to wiyete 8e de finale hakkunde leydi Nigeria e leydi Cameroun leydi Nigeria tawtorama coupe d'Afrique des nations laabi 19 ɓe nawi kawgal ngel laabi 3 gaddanol ngol wonno ko 1980 ɗimmol ngol ko 1994 tataɓol ngol ko 2013
leydi Cameroun kongol waɗi laabi nogas ko ɓe tawtire coupe d'Afrique des nations ɓe nawi kawgel ngel laabi joyi gadnolngol wonno ko 1984 ɗimmol ngol ko 1988 tataɓol ngol ko 2000 nayiɓol ngol 2002 joyiɓol ngol wonno ko 2017 ɗiɗo kippuji kala e majji ɓennude ko wiyete quart de final ma en gartu e cimtol tarih mum gila puɗɗi e football faade ɗo to jarten yo Allah hokken hirde jaam mbalen hen hettiyankoɓe radio Jowol Sare to gondon enen gondirɗon noon calminama. Futanki Jawa jaram bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde ɗemgol Pulaar siftindon tan hannde ko aljuma 26 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 yen mballa jaam on jarama.